bandirabe yeboobe DM Dandema Info ne wayno nyalawma hande do kalten do yenne ko nyande sappo e jeetati woni manam 18 mars 2023 gonnen koy wurno wiye Agnam Tongel e den gandi ko commune mo Guede village ko hen gonden addendo ko yidde wadde witto to bangue odo pont mo ganda ko pewnaado pont onon woni ko caggal men woni goldo lawol kanyum telloyi fewde ton to wuro wiite ngo Guede village do non do derden do e rond-point o ga bangue men woni bangue funnangi woni lawol fewde wuro soogi mais o ga côté woni lawol fewde bangueji Saint-Louis woni fay Dakar dum non ala no batten joni so wana telloden e goldo lawol njaaden e cameramanuji tay ko Dandema Info njen ha njetten pont yewen distance o yewen holdo tolni yewen nafore nde mbaw artande bandirabe e ko buri hen tengtu so Allah ko lamdo jabi nde non khalifa seydou modja in jehi joni tello den do yenne eden gandi mairie o waddani neni do lawo ngol telli do wadar duggere woni jere anyam ko do nde watan tello den payen ha ton tawi kor Dandema njetto den pont so Allah ko lamdo jabi dum non en jehi onona bandirabe teddibe hedibe eden gandi en kalido to fuddorinden to woni to bangue crossement woni virage lawol tawi ko fewde wuro wietengo Guede village mbiden ko commune Guede village kono gonden koy anyam ha joni hedde kilometre uji didi wala ko fawi sede de mbawin yettede wuro wietengo Guede village e hore mudum wuro ngo neni woni dedo mangoje de choynorden takko dande mayo de ledde badde faide jode kono eden gandi pont mo Guede village oneni bandirabe teddibe hedibe odo pont men gartu e nafoje makko men jatten to Allah ko lamdo jabi kono odo rang do gonden do eden gandi dum do fof koko fewndere parce que deja koko wada rambale ha to yenji wada tawi ko bangue kaaje jora henete dum do fof ma fewnde ha wada fayida wawa yadude e odo en pont bo kuccidden pont eden gandi ko laamu leydi Senegal ko kanyum mahidum kono kadi tottuno dum ko service mo ganda ko biitedo SS dum non en pandino tan yetten odo vision mo ganda yimbe kadi so nji ma burla bede o udditani non o parani taw men garden ko jewte golle de holdo tollinde wonno Dandema Info eden gandi e cameramanuji mudum Khalifa Ndaw e Seydou Mamadou Dia kala ko woni e der bangeji di keden di ha to buri wodude der leydi Senegal en jetna dum bandirabe tawi be jeba dum ko en exclusivité taw gadi be jenane holto yarate taw wona mahamnele Mamoud ala ko Mamoud arata ha yettono hore mum dum non bandirabe jena jetden do pon joni so Allah ko lamdo jabi donc en jettima e pont meden gandi do ko sada ummi anyam ada fay Guede village sa ari ha natirde pont do nane to kollunden to woni e lawongo rangrango do ko nokko mo ganduda alay sago wade comme tunnel badoni eden gandi sahaji kadi ne wada laabi do sartaji dewar walla ke nandi hen dum don ronkani wonde dum non enji odo nokko mo ganda no wadirani no way wadde fayida machallah hay so soiraw parde do kadi koy natir no biden ni udiraga pont udiraga o parani me ko do golle de tolni do e kala sa ko so wayni yimbe be jodi bi to goddi wala dannibe wala wonbe nokkuji di jettaki ga be mbaawi yite golle biirede ne mbadede holdo tolni wala holno yaari bandirabe en gari ha les odo pont mo ganduda ko ne wona 18 pieds e ko jiden do taw ko par 3-3 en ji par 3-3 woni do en non way e mayngo presque ha yetti o e bangue fodde sappo e jere pieds kono taw ko par 3-3 dum woni ko jiden do enne donc eden gandi no biiden ni ko yidde yettinde bandirabe tan holdo Guede de tolni dum do kam ne hollira so tawi pont o wonno ko koydol wonti gonga hay so tawi odo en saambo kalten biiden ko yamiraka woni uddiraka oto jindewen wala sartaji yimbe kam ene dewa hen men laabi dum joni sen ketti o e bangi dow wadde en gandi gonden koy cote mo ganda ko mayo tawi
ko bange Guede village o oye bange non bak o nento ene woddi meden sere men men bawmo yettu sallahu alaihi wasallam do jabi te bak oye mo choyna en ji ko sertaji ngoni hen yimbe ngoni hen haylaade ene taccini yimbe ne bada ya ngarta firti ko do bak o wonno dirtina nawra oye bange ngam pon o waawa wadeede do ene sabu e to bange etude mabbe hokkiri ko do ene waawi wadeede pon tene waawi fewde no hanirti dum non bandiraabe on ji on pami joni joni on ketteren ko dow sallahu alaihi wasallam do jabi bandirabe teddube gile to gumminden croisement to anyam garden ha pandiden tunnel pewndetedo en jehi les en jetti pont do gonden koy dow pont Guede village danema info arani on do hande taw ko 18 mars 2023 ko yidde rokkude on kabaruji taw ko en temps réel en kebi yamirore wawde yettade do yenne ede gandi ko CSE ma hardum kono ko laamu leydi Senegal waddi dum o wana gor bon enen bangeji fanay walo eden gandi jumne wadi nyanga edinen wade madina jajbene wadi nguyne wadi taw jidani e labe goddi gondi hakkude maaje umade njum ha demet ko godron umade demet fay walalde fay nokko biitere kaskas woni koy chantier kono umade kaskas yaltirde madina jajbe umade madina jajbe ha wirto kaskas yaltiro e bangeji nguyen peten koko wada gudrone ha pari do kalten do lawol halwar jatar non be biyanno tawdo yaltirde route nationale woni nato ya ton to bangé podor wala mbawa rewrude halwar njaltira ga en njum fofta ko gudron dum woni koy chantier kono odo pont ko pont mo ganduda ko Guede village ko non wiyete commune Guede village mais kadi e wuro Guede village woni do kucciden do pont on biiden ko watti rewede to bangé yarobe koyde kono non o uddira laamu ngu uddirani bo kadi o parani en ji o woni koy chantier kono hadata yettimo don ganduda bandirabe ne mbawi yettinede kabaro be jeewa be ganda dum do bimi nane biiden ni sino ko koydol wonno wonti gonga ko dum nafore mere mere yimbe rewobe be do machallah ene beltino feewi nde won non berde ne buubi hay so tawi so ata udditede sertaji nde wande otoji nde wande do aben to bak oto men jaaton sallahu alaihi wasallam do jabi dum non bandirabe ala ko watte raté e der département de Podor ala ko watte raté e der Fouta mais aussi e der leydi Senegal e windere Allah de taw koy dande ma info nde non lifa Seydou Mamadou Dia SMD en jehi kadi joni joni ha o e bangi solla jabi be teddube hediibe ene wayno en gardi hen haado mbiden ko le 18 mars 2023 taw non ko dande ma info arnon yettande kadi yettina on onon wonbe to woddi onon be dañani arde commune Guede village e der wuro ni Guede village haa jion odo pont biite do ko pont Guede village laabi ene wayno hankati golle de jettima haado ko CSE kambe jogi dum ko laamu leydi Senegal ma hardum bandirabe ko do tolni yimbe batti rewde hen kono oroje sertaji dewani hen inde wonno parani suwara uddirede kono en jiido tolni enen e hobbe be ga en pori jiide taw rokki men on fartange ko dande ma info en jetti lifo khalifa ndaw en jetti seydou mamadou dia e bandirabe yebobe fof on nyaagama yafu so ndo tari hen anniyo ko yettinde montan kabruji wonno Allah jaram on jaram